E nder ɗi duuɓi tati hay si tawi capitaine Ibrahima Traoré ɓeyditani konu maɓɓe ngun aalaji dartorɗi e ɓeyditi VDP en kono ɗum ɗoytaali jokkitago piyanɗe ɗen e nder leydi ndi. E Biol Acled fedde winditayde yimɓe lorriɓe nder adunaru ndun gila hitande 2021 ha e hitande 2024 piyanɗe ɗuɗuɗe waɗama Burkina Faso. Ɓe Burkinaɓe wonuɓe lorrade ɓeydike bowi hari ko 1900 joni no ɓadi 1016 mayuɓe e mum ko non de ɓeydiri. Ka fuɗɗode ndu lewru ɗo Human Rights Watch min holluno e nder cimto mettu ɓernde maɓɓe ɗum ko fiiɗi warnguji hulanɗi ɓe siwil ɓe e wi nde fedde adunare daraninde hakke neɗɗo ɓe kuliyankoɓe jinima wari e nder piyanɗe sertuɗe ko ɓuri siwil ɓe 49 e konunkoɓe 10 ɗum ko heddere wo Burkina Faso e mum ɓe yanani dakorde konu ɓe ƴetti aalaji kaɓirɗe. Human Rights Watch no wi'i gila ɓe jogiiɓe kaɓirɗe fuɗɗi waɗugol ɗi fitinaji ɓe itti pittali ɗuɗuɓe e ɓe woni sabu eggugo yimɓe ujune. Dungo Samba hertorɗo dawro e kisal leyɗe Sahel no holli gila Ibrahima Traoré laami ko faati e ndenagu leydi ndi sottali taw